hayata waddi hayata waddi dum faturi mama hankali gashi wa azmatil hasanat wa khalawta bima qaddamta min ash-shay'ati wal hasanat fasma awopi mana perde a perde aduna ayi ko ligginoda aseti hen yen e musidam hel hetto mana en kongol teddudo toow jaafotodo bakkat hono mana Allah tabaaraku ta'ala o mahalan ma ya ayyuhan nas attaqu rabbakum wa aqsaw yawman la yujza walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur saykumar wa nihal o wi e musida siftor ko alladino nyalawma mana musuno hewi metti hewi nyane baba wawa yobde bingel haydar nyane bingel wawa yobde bamu haydara nyalawma mo ganduda fodore alla gongdi woto funtu on yiblis woto funtu on fitan nganda dum ko mere o wi e musidda soko tawi mana biye ko malaba fasa yajma bainaka wa bainahu aljina wa in kana min al-lasqiya falyakun al-firaq min al-ab la yatami ahli al-jannati ma ahli an-nar wala al-khiyar ma so tawi bingel ma ko malangel jam ngel tafan ma an sa ma ye jihad tafanam kawru yun al-janna so tawi ngel malaka and ko on setti o be nyane dar dum non tawde Allah wi bonbe e moñube gondata ciera dum non ciere gila joni sa sere magil joni ama ye jihad a dandi ngel lakara tafani ngel yehi aljanna ndeke non yaaduma e goppugol ma magil ndeke ko malu magil wonno ndeke non ko jam magil wonno ndeke ko fayida magil wonno siftorde Allah wi no yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani li kulli imrin insanun yughni ndeysat yow Allah wi ñani neddo dogi minum wala mum dogi neena mum dogi bab dogi debbo mum dogi bikkon dogi sehilabe mum mo pandida fo wi horam wodi mo pandida fo wi dongalam wodi nganda ñande hen te dum hulbini say kumar woni hal kumar ibn shaib binomi moddo futa bi gandaade mo binomi nafore mere mere mo binomi wasu futa tor insha allah o do leter kala de o wawi gasoyde ende o wawi timmoyde an namido o musiddo ma welto nanobe pular ma mbelto nanobe gandal fama mbeltoro ma mbelto soko allah haaji sabu woni halde ko allah woni halde ko nelaadalla woni halde ko sey ko alhaji umarul futi nganden mi wino letero kanko jogori wonde mana sede kanko jogori wonde taadi kanko jogori wonde silama tajowa mana gonga e fenande hasidebe makko e anbe makko e kontorobe be be jewa mele jom o leter yilutono ko allah wala yilutono ko lam wala yilutono ko jawti wala yilutono ko martaba wala yilutono ko goddu ha joni sey kumar woni halde o wi ko allah woni pewno mo wela pewnude fewde lawol pocingol o wi sawi hadata mi yade ko musiddam battido mi walla sehilam jidam no fewi mi yida setude mu o yi mata nanani mana ko jogor mami halande ko musid mi halani ma batti bingel ngel kay mi halani ma batti debbo so tawi ko musiddo ma kejjo mo on kawro e leen so ko tawi ma yi jihad inne don tefana musiddo mu sabu musidbe dido be ndegondiri e hasbore nela dallawi hen goto hasba mojjidi mana ha joni pamdi bondi makko buri hewde o regina am fara jengi musiddo makko ndeke nan rangi tiagal makko on ne kadi hasba on ne kadi bondi mum buri hewde kambe didi fo be fara jengi hen goto wi Allah ande ka moj Allah wi ha joni o wi ka moj gonnoda o wi ha joni o wi dum non min mi timmiraka musiddam timmiraka minen didi fo ada fari min jengi min de won ko nyaagoro mani Allah wi hal o wi seeda moƴƴi seeda ɗi dañmiɗi mbattana musiddamo e moƴƴi mum seeda ɗi kañum timmiri yaha aljanna min mi yaha jeygo minen ɗiɗo fof min mbasa yaade jeygo Allah jaɓanimo ɗum itti moƴƴi seeɗa o dañoɗi
wadani musidbe makko e moji mum seeda di petana timmi woni yahi aljanna kanko fay jeyngol sehilagal sabu Allah wadino paado aljanna o adi nad ndeno nati o yane leedo suji malaikaaji mbimo ummo hande juulitaaki aljanna juulitaaki hooretaaki sakketaaki muddetaaki wattaaki e dar ko weltaare do ko yimin kay wona juuldu ngom mbi ko njidda ko mi yino winda e damal aljanna nado aljanna kala ko nyaagi Allah ma hokku dum be mbi ay ko musidda mo e yowar tay musiddo o suwa yettuyaade jeyngol wirta adda kamidi koy pay aljanna ay cehilagal sabi Allah ko ni cehilagal sabi Allah watta dum non dargu misal beedo sehilade sen jidi mbiyen Boubacar Ba e Siley Ndiay sen jidi mbiyen Boubacar Ba e Mamoudou Niang ki wa sa hen nawordo goddo on Allah na wawi woday musidbe men mojjiraado nawora en enen kala juul ko ni dum way nelaad Allah sallallahu alaihi wasallam o wi kebbine sehilade Allah ko gurdo mo mayata ko mojjo ina hersa leptude neddo e hakkunde sehilade mum sabi Allah soyi mo ala sehilade Seydina Ali wi won burdo on jass mi bi holi on o dañodo sehilade weltindi ha sette mabbe o kadi buri jass dum non kebbine sehilade sey ko alaaji umarul fuuti ha joni o mo hala o wi musiddo maada sada wona musiddo maada yo won musiddo sabi Allah o woni maana nawo yo mo maana ha joni aljanna sada yida neddo woto wi mbi de yidi mo sabo on wawi jangi mbiɗe yiɗimo saabu ko ɓi kaari mbiɗe yiɗimo saabu ko tanum kaari mbiɗe yiɗimo saabu ko moƴƴo mbaadi mbiɗe yiɗimo saabu ko joom jawdi mbiɗe yiɗimo saabu omo weli dan ɗum fof ko bolle puuji ɗum fof wona giɗgol mbiɗe yiɗimo saabu omo yiɗi Allah mbiɗe yiɗimo saabu omo yiɗi ko Allah yiɗi ko mbiɗa añimo jawdi makko ala ɗum ko haatidagal wiyete mboɗa añimo saabu omo añi diini omo añi ko fewte e Allah omo añi wonde juuldo mbiɗa añirimo ɗum yaani golle makko ɗe ɗum woni jiɗɗira saabu Allah gañira sabi Allah ko ɗum wiyete ɗum noon ha joni sey ko alhaji Umarul Fuuti mana ha joni omo haala e lettere makko o wi oɗo galle galle aduna cehilagal e bandiraɓe soko tawi ɗum haɗima mana ha joni yaade jiyaade ganda o galle no way hewde mana guddiri no way hewde mana wasde laɓal no way hewde kikkere no way hewde nimore no way hewde gonde jikku no way hewde gonde need no way hewde gonde golle ɗum fof ina e o aduna ɗum noon holko dandatene o aduna battiniɗo mo ganda ɗe gueɗe fof ina e mum yaade jihaade sabi Allah notoyo noddango Allah notoyo noddirɗo sabi Allah haɓire jihaadi sabu Allah mana so wona ɗum ɓeeɗo haɓɓema yaade soko ɓooyi mana ha joni kamɓe lundoto ma kamɓe cettatay ma yewmal qiyamati ɓe kisno e ma moni fof nattu ma andude moni fof certay ma gondigu mabɓe wontan ma bone wontan ma musiba mana kamɓe tawaɓe ñaami ko jaynoɗa sikkeji keewi tawde basal ari walla loore ari a natti wawde faggitade mana ngan sanga yowmal qiyamat mbiya hoto musidɓam goni mbiya hoto sehilaɓam goni mbiya hoto ɓiɓɓam goni mbiya hoto ɓe jewtittunomi woni mbiya hoto ɓe gowodirnomi goni mata yejjiti konngol Allah tabaraka wa taala yiɗodirnoɓe saabu Allah Allah wi wa nazana ma fi sudurihim min ghill mana ikhwana ala sururin mutaqabilin yiɗodirɓe saabu Allah yawmal qiyama mi ɗoofa kala ko wonno e ɓerɗe maɓɓe e gaña añalago e tikkere kamɓe fof ɓe gonta jiiduɓe yumma e baaba ɓe gona e dow daɗɗateje towɗe mana kamɓe fof koɓe huccodirɓe gonɗo e aljanna yeccittako ala neɗɗo aljanna yeccittako waɗi noon wiyama ko bangeji makko fof ko jeese wiyama ala ko kala ɗo yiɗi ƴewde Allah tarna ɗum no filmu ni hette yeeso makko gonɗo e aljanna yeccittako nden tam ko jiɗɗa ƴewde fof tan ɗum arat taro ara yeeso ma no filmu cinéma ni a yeccittako gonɗo e aljanna leece ɗe o wi ɗo ɗe towɗe Cheikh Oumar wi no hadis ni laaɗallah wiiri no Allah wiiri ɗum e hadisul ɓuɗɗi leece ɗe leeso jaajedi temedde jeeɗiɗi dira
towin temedde jeedidi dira leeso fof ina waɗi capanɗe jeeɗiɗi darab no yerti hen darab fof ina waɗi façon ŋaji mbaadi capanɗe jeeɗiɗi ina e mum mbaadi fof rewɓe capanɗe jeeɗiɗo wuuru layni ina jooɗi hen mo paaɗa fof wiya komin yonta komin yonta gorel ɓurguel jaasde e worɓe aljanna ina jogii ujunnaaje sappo ceemeeɗo ina jogii ujunnaaje sappo e ɗiɗi mbomri woni ujunnaaje noogaasi e ɗiɗo debbo kamɓe fof waɗa waawi renndude e maɓɓe e leer gooto holko waɗi ɗum tampere tagaaka aljanna a tampata gonɗo aljanna tampata kamɓe fof hay gooto tikkata aɗa waawi renndude e maɓɓe umar ibnu khaddab wi nelaaɗo nden nden min tampa lootaani o wiya lootataako kay sabu toon juuletaake hooretaake ko woddi maa e lootaade o wi nden nde ɓalli amen cicca janaaba o wi soon mbarñiide ɓuri miske wurde o wi min kaayitii lootaade saka noon señaaji goɗɗi ɗi wadde en kaayitii lootaade sayi koumar wi ey musiɗɗam woto ay huunde haɗe ferde so tawii maana haa jooni ko musiɗɗo walla ɓattiiɗo so tawii ina yiɗi allah maana haa jooni yiɗata ko yaade jeyaade yiɗata ko wondude e moƴƴuɓe maana haa jooni yiɗata seertude e mumen sey ko alhaaji umarul fuutii o yimata yejjitii hadis maana jibrilu alayhi salamu o arii to nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ya muhammad inna allaha taala yaquluka maana isma siita fa innaka mayitun wa aabim man siita fa innaka mufaariquhu wa amal ma siita fa innaka mujisin bi fandu ma stamalat alayhi hadihi alkalimatu alyasiratu min dhikri almawti haa jooni cheikh umar omo haala maana yo hadis nelaaɗo allah sallallahu taala alayhi wa sallam maana o wi inna jibrilu alayhi salam qala linnabii sallallahu alayhi wa sallam ya muhammad inna allaha taala nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam no jooɗi jibrilu alayhi salam are makko jibrilu wiimo ya muhammad wuur kala ko mbelaɗa anndu ka maayowo yiɗondir e kala mo jiɗɗa mo mbelaɗa anndu ko on seertooɓe gollu kala ko mbelaɗa e golle anndu ka joɓeteeɗo ɗum sey humar wi banndam ƴeew o hadis no way raɓɓidde eno haala ka way famɗude kono ƴeew ko woni heen e ciftingol maayde e ceertugol e yiɗɓe e yoɓeede golleeji oy ɗum ɗo ko waaji ngannda ɗum ko teskuya wonande joomiraaɓe haqqillaaji en maana o wii kanko seykhu marun fuutii ɓeehey ma musiɗɗam juuɗo sa wii haɗimi yaade jihaade maana ko sabu place am moƴƴo mo jogiimi o walla martabam towɗo mo jogiimi o walla sabaabude gardiyee jam reenooɓe ɗi jogiimi ɗi o wi musiɗɗam mbiɗo siftin ma place ma o gadiiɗoma heen woni heen iwi heen goɗɗo kadi haa ɓooyi tawi mbiiɗa ko maana haa jooni ko martabam to won gadinooɗoma heen duuɓi immii heen goɗɗo kadi woni heen haa ɓooyi ummii heen nde fuɗɗi yettaadema so tawi mbiiɗa ko reenooɓe mi ɓe reenooɓe maɓɓe ɓeen ɓeene aane mumen fof ko allah reenata on hay gooto waawaa reende neɗɗo e hoddiro allah alaamo allah huldi suudu hanndaandu walla selluuru cokaaɗo walla gardoowo kewɗo la nde allah ari fof yamiroore muɗum nde ari yettoto o wi musiɗɗam so tawi ko martabo sa seeri heen aɗa wuuri cunoɗa so tawi maana haa jooni ko place o sa seeri heen aɗa wuuri cunoɗa so tawi ko reenooɓe ɓe so tawi a nattii wonde e martabo mo ina reene walla mo ina garde ɓe goppuma cunoɗa dañaa mette mettina martaba kadi sa dañii añ ɓe keewaye ma ɓeeɗo ngona haasideeɓe mi yiɗaa pinaa mi yiɗaa tina so a ƴeewii ɗumen njalaniiƴe daneeje tawa ɓerɗe mumen ko ɓaleeje jiɗanaama hay hunde kibaaru musiɗɗam sinno tawiino maana a yehii a fayii jihaade allah yaltiniima maana e jayngol a wiyaama yawmal qiyaamati yadkhulul jannata ma addakhilina a naatii wondude maana haa jooni en naatooɓe a wondii holɓeen saabiqiina lawwali adinooɓe maana haa jooni to banngal allah wondude e annabaaɓe wondude e goonɗuɓe wondude e sahudinɓe wondude e moƴƴuɓe
ɗum ɗo suuɗakima an musidɗam, kala dañɗo martaba aduna nelaɗo wi kullu zi ni'amin mahsud, kala dañɗo nema e aduna ko kewɗo añ mana ɗum noon musidɗam. So añɓe hewɓe tawete ɗo, neɗɗo añanma walla wima ko boni tawa wonani ma wonani gonga, daña Bakar kono nannoya ɗum jeygol musidɗam woppu o martaba, o martaba ka ceerowo e makko. Goppa musidɓe ɓeene kadi mbasa dañirde Bakar saabu ma ɗumno ɗum jaha paya jihaade. Tawi ko alaji Oumarou Fouti ha joni, mana ha joni o wi habrama mana nokku inay aljanna, inna fil jannati yatil malakul karimu bi mansuri min rabbil azimi fihi maktub min alhayi alladhi la yamutu ila alabd alladhi la yamutu ya abdi ana aqul li shay'in kun fayakun faqad ja'altuka taqulu li shay'in kun fayakun. Mana o wi kanko Cheikh Oumarou Fouti, o wi ari e hadis nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, o wi malaika ina ara e nder aljanna omo jogi kayis, o yetto e jiyaɗo Allah naɗo aljanna, o wiye kaari o leter ko ummorde e Allah gurɗo mo mayata, faade jiyaɗo makko kaari gurɗo kamne mo mayata. No Allah ni hankadi oya min Allah hunde fof ko jinmi wiyaɗum won wona anne maccuɗam, hande mi watti nden ñamirore e junngo ma, kala ko mbiɗa yo won wona. Oye musidɗam ɗum dey dañata ɗum so wona jaaɗo jihaade. O wi kadi ari hadis mana nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, o wi inna adana ahlul jannati manzilatan man yaqifu ala rasihi 15 alfa khadimin wa inna adana luluwata ala rasi ahadihim tatadiu ma bayna almasriq walmagrib. O ruya Tirmidhi wa Ibn Majah fi sahihi adana ahlul jannati alladhi lahu 80 alfa wa 72 zawjatan. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha joni Cheikh Oumar woni haal, o wi nelaɗo Allah wi sahodinɓe mayɓe e jihad natoye aljanna ɓurɗo hen famɗude martaba, ina jogi ujunnaje sappo e joyi boy liggotoɗo e sarmu, ina jogi ujunnaje sappo e joyi tengade kanye fawande e hoore mum, tengade hen fof na jalbina funnangue leydi e hirnangue leydi. O wi ari e defte hadis nelaɗo Allah wi ɓurɗo jaasde yimɓe aljanna, ina jogi ujunnaje capanɗe jeetati e ujunnaje jeeɗiɗi e temedde ɗiɗi debbo, mana ha joni debbo urul layni, mana o waɗane ɓubba yaani mbiyeten tillisa walla suudu, o darnane ɗum e kanŋe mbiyeteɗo zabarjat e yaaɓuuta. O wi kanŋe o ɓubba o goto ina fota tuggude e makka faade yaman, o jooɗino ko makka nder, hakkunde makka e yaman ko leydi e leydi, saabu sa ummima mana ha joni makka ma wirto leydi ne wiye Irak, mbittoɗa leydi ne wiye Kuwait, faya mana ha joni hadara mawtu nde puɗɗa yettoyade mana yaman. O wi ɓubba o ko noon foti. O wi wasma hetto mana ina kongol Allah tabaraka wa taala wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab, siftor mayɓe jihaadi malaikaji ne gara e maɓɓe subakay kijiɗi, ina naata e damuɗe ɗe, ina mbiyaɓe salamun aleykum bima sabartum, beltoɗe saabu muñal muñnoɗon taare nema woodani on onon galle wattande mo mayde ronata yirbugol mana ha joni heɓata. Hande ɗumne darɗe mum, hande beltine pittali mum, hono yeru ɗum golloɓe yo gollu, hono yeru ɗum foɗodiroɓe yo foɗodir, hono yeru ɗum wasatoɓe yo mbasodir. E musidɗo sa wi haɗimi yaade mana ko huɓeram towne nde, mana ha joni e ɓuuri mum ndumidi ndi, mana ha joni e jingiral mum jaajgal ngal, falaita siri al wa illa baytum min ɗinin wa hajarin wa turabin wa madarin wa hadidin wa khasabi wa jaridin wa kasabi. Musidɗo mata anda huɓere ma nde ko hakkunde ɓakkere e hayre e leydi e ɗoode e jamɗi e kaaƴi e looci mana e leɗɗe. Soko ɓooyi illam takna sa kasurata fihi lghamamat wa illam tusra fa mastadda zulamuhu wa illam yuta ahad
mana asrabil bina o wi siftor galil ma ngel mbira ngel yodi ngel so ngel fitaka geseji njamala keway magge so ngel wada ma lamp nibere magge le hewa sa yehi awawa bennuti so boy boyani fo ngel yewtaka so boy ngel fecho ngel fukko le way duay famalahu ila al kharab haiza topiti ma tinimo ala jago ko ngel januwi boyata ngel fatay leydi koy leydi ko ngel ummino doode de egge faare bangi goddo bindi di momto inde jomum en itte allah tabaaraku ta'ala kanko maana haali maana nelaado wi nde allah tellini adam alayhi salam fewde leydi o wiimo maana ibni lil khirab wulid lil fana o fe yow allah tabaaraku ta'ala nde o tellini baba adam oy adam ani bibbe ma mahe ko jogori yande njibine ko jogori may ngode de ko jogordon hen sertudo oy ma musiddam galel ma aduna ngel no ngel yodiri ni a wostoto ngel mana ha joni galle mo ganduda ha joni maadi mudum ko towdi mana galle mo ganduda annore mum ko jalbuli mana galle mo ganduda chaali mum ko togoji mana galle mo ganduda esnoji mum ko battide ley leydo joodi do danido poti hen ina heb mana galle taka wuji mum ko faw fawtondirdi towdi mana mo yanata bonata musiddam arje hen jihadi galleji aljanna yimbe yaabe jihadi an sa insaltani an bunatiha sa namni mama mi birka no galle o mahira mbi mami fa labinatun min fiddati ولبنة من ذهب لا صخب فيها كلا ولا نصب وإن سألت عن حسبائها فاللؤلؤة بالحور وإن سألت عن أنهارها فإنها من لبن وأنهارها من عسل وأنهارها الكوثر وإن سألت عن قصورها فالقصر من لؤلؤة والمرجان مشدد سانامي وامي مهاتيري غالليج الجناج بيمامي بريك كاني بيمامي بريك كاليس sa namu galleji aljannaaji bi mami duko alaton lural alaton netti alaton hande dépasse manki wala hirani timmani wala ko defa welani la nde wonno rebe wurlay be tengetaake be namu sa ko dépasse dum non duko alaton tikkeli alaton sa namu mamam dingire galleji aljannaaji bi mami rebe wuru lay ne pije hen bawde buubaaji de kartetaake joomi non kadi min nande la buri jonooli welde joomum nana daano doy ngolgol ina nande maaji wuro teeri findinde joomum o wi mbi mami sa namni mami challi aljan nde mi halan ma mbi mami ciangol kosam bire dam ciangol njumri ciangol ndiyam labdab ciangol sangara mo mandilta te soklani cobbu sodetaki a ƴefta tan mana ha joni njara mu jawwa fatun mana ha joni koko bada nder e nder lollu e lollu mbiyeten mana ha joni lollu torankoɓe mana ha joni ina jogani ɗum inde fuutankoɓe ina jogani ɗum inde ɓe mbiya lollu ɓe mbiya bamba lewal ɓalal waɗe hakkude suudu woni hen mbiyata ko bamba lewal sa wittima ɗum ɓeya mbiyata ko lollu eɗen jogui cuurel tokotel waɗe to nder to mofteɗ enen fuutankoɓe mbiyen kata kata torankoɓe mbiyata ko hofre ɗum noon mana haala kana seeri fofo ko gotum mana ko ni konguɗi ɗi mbay fofo ko pulaar mana o wi sa namni mami juutedi galleji aljannaji ɗuɗo ha sabuuna milan duri fof ujunnaje capanɗe jeeɗiɗi kilométre towedi muɗum hakkude leydi asaman hono kañum wite zabar jad wala e aduna goɗɗo o hadala baɗunu o ala e aduna rewɓe ɓe hono mbay min yaaɓu kañi yaaɓu o ala e aduna hamra boɗejo aliyatil bina towɗo maji o wi juurɗo so naati galle o ina jogui kala hen lobbudu khadim liggotoɗo ina jogui ɗon imraatu lobguel foof ina waɗi debbo ina waɗi booye mum gonɗo ɗon ina sarwa ɗum te goto mabɓe foof yiyata goɗɗo on saka ɓe kirodira ala ɓe yidirta debbo aljanna yiyata so wona gorko mum tan ɗum waɗi sohlani kadi hiram so en goto fuccini guiɗe neɗɗo yeeye foof yiya tan ko gorko mum kala ɗo huccidi portale gorko mum woni toon yiyata goɗɗo hayso yiɗi woni saltani an firasiya sey ko mar wi sa namdi mama mi leece ɗe famin sabarat ɗum
baqa'inuha fama dhannuka bidhahiriha wa yamutabi'atun bainan firasayn sab'una sanadin laysa fiha nawmun wala sinatun bal 'alayha muttaki'una mutaqabilun ba'duhum 'ala ba'din yatasa'alun ay sai fala jumrun futi iza nami wa min leji fudi galleji nadde aljanna owi lete hen fo sanyira ko hunde ni wi istabraq mbiyan chawdi kusadi bata'inuha mbertatirindi fama dhannuka mbajuji di kifetake kaletake mbertatirindi tallaji to aljanna owi to nder hen ko wada e jagana wuji di ko min lifi buri joye buri wiro dadde kono ko non badi sen darbu misal ko hakkunde leso e leso fof ina wana mana chapande nay yadu sagata njaajeendi mum o ila nomun wala sinutun mumbi ngala hen doyngol duumingol ala hen pinal kadi ala hen sabu toujours ka gajjiido tan ñaamde soras pom banana mandorine kala ko ina sokle ko ina ñaame ledde de kala hen ko cokluda wana ada sooda wana ada adduya ala ko ledde de ina nguuboy dow yimɓe ko cohluɗa fof kam arata wuuboy hunuko ma ñaamam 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 an gonɗo e aljana beele mbiɗo welto te kamɓe fof mutaqabiline a yiɗi yiide sehil ma a yeƴota a ƴeewa tan puttina guide allah adda ɗum ɗo yeeso maɗo kaldon kala ko jiɗɗa taw ina woni ɗanngal ustingal kamɓe fof koɓe huccodirɓe moni fof ko tugguru mana folon muɗum ha joni en jaganawi ina ƴeewa goɗɗo on toranko mbiyata soɓɓundu yani folom towndu jungo mana ha joni ñaamateri ndi mana o wi in salta an akliha sa namdimama mi ñaamateri ndi fa mawaidoha mawduwatun akluha ala dawami simaruha la maqluwatun wala mamnuwatu i ɗuulil muqami bal fakihatun nadijatun mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yastawun yusqawna fiha min rahiqin maktum wa khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun ay sayko marud futi o isa namdi mami ko woni dow taabe naɓe aljanna holko ɓe ñamata o taabe ɗede ko ni mbay woni hen ko ɓesnoje woni hen ko façon fof leñol ñamde ngol ganduɗa yorata ñolata luuɓata waylittako saabu ɓooyde jonde tewdooɓe guuɗaaɗe kala ko fittanduno wooɗe ndiyam mbiyeteeɗam rahiqin maktum butilaaji sangara takkaaɗi ɓooyi mandilta mbaylitta haqqille on wonu ɗum fooɗodirooɓe foti fooɗodire te wala yatagawwa ɗuna yaltoytaake wala yabuluna ɓe taaroytaa wala yubassiguna ɓe tuutata wala yatamahaduna ɓe ñittota ko akluhum yartassu min juluudihim kal misk rihan wa lawnan kal jummaar o wi ɓe taaroytaako ɓe jaltoyta ɓe kaftotaako ɓe ñittotaako te yaltittae maɓɓe ko warñeende warñeende nde ina yaltida e guri maɓɓe mana ha joni no lati miski mana ha joni wayano peme baade warñeende ɗe no peme degeneeje dimi ñaaƴe dimi sukaaɓe joni ngannda ko woni degeneeje ko ñaaƴe dimi no mbaɗete noon cakkaaji wo in saltani an hidamiha o wi sa namdi mama min liggotoɓe ɓe hono boyuji rewɓe e boyuji worɓe to aljanna ɗi hono ɓe mbay o wi fal wildanumo halladuna wo ida rayta hum hasibta hum lulu an mansuran wo ida rayta samma rayta na'iman wo mulkan kabiran alayhim siyabu sundusin hudrin wa stabraqin wo hullu asayiro min fiddatin wa saqahum rabbuhum saraba tahura inna hada kana lakum jazaan wa kana sayikum maskura owi sa namdimami boyuji ɗi owi boyuji ɗi sa yi hen goto cikka ko kanŋe dimo coomaɗo e nder comcol danewol lampa mawɗo tiime mum annore nde yalti boowal liggotoɓe ɓe ko ni mbay kibaru ligganteɓe hay goto anda mbaadi maɓɓe sowona allah eɓe goni comci mana mbaɗi no bula jil mbaɗi kanŋe kaalis eɓe jogi jale kanŋe kaalis cindaɗe koyɗe juuɗe saabu eɓe jaaha eɓe carwaɓe eɓe gama eɓe dippa ina sengla allah ina yela kamɓe fof ɓe guuroro noɓe belda o wi jaram maɓɓe toon ko jaram laaɓɗam mandilojam tawa haqqille iwata boyuji ɗi mbiyaɓe jareekoy ɗum ɗo ko allah yerni on yaadu moon hande yettama kala ko bannoɗon allah weltima ononin beltoɓe ɗum waɗi o wi fooɗodiroɓe ɗum foti o bel jumlati kullama dakartu laka fo huwa kama jaa fi lhabar sey humal wiye musiɗɗam
o rewimi ɓeydi, e musiddam o rewimi jokki, e musiddam o rewimi yonni. La mi haalani so wona ko nelaɗo Allah haali, nelaɗo Allah hay hunde haalani so wona ko Allah haali, ko Allah settanimo. Wimo ma yanɗi ko anil hawa o haalata belaɗe fittandu kala ko haali ko min wi noon. O wi bonmbiɗa haalan ma inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udnun samiat wala khadara ala qalbi basar. O wi bonmbiɗa haalan ma wonko woni aljanna ko yitere meeɗani yiide, nofru meeɗani nande, ɓerde meeɗa miijade hay lawol gootu. Wa in salta an bagayihim fi hadihi an-na'imi wal maqami al-karimi al-jasim. O wi sa namni mama min naatɓe aljanna, no foti duuɓiɓe gonata toon, no foti lebbiɓe gonata toon, no foti balɗe ɓe gonata toon, mate maɓe jaltu. Mbimi ala om khaliduna fiha abadan aya un la yamutuna subhanun la yurauna fihi asia un la yasqumun farihuna la yahzanun raduna la yasqidun min khawfi alqati'ati watardi aminun min maqamin aminin. Oyi ala sa namima wonde aljanna, mbiman wurɓe ɓe mayata, sagataɓe ɓe naywata, selluɓe ɓe ñawata, weltiɓe ɓe cunota, wonduɓe e mbelemma ɓe cikkata, mana hooliɓe ɓe kulata riddede walla yaltinede saabu judde magam subhanahu wa taala. Dawahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatum fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. O wi noddago maɓɓe toon ɓooyi ɓooyani fo, malaika wiyaɓe he naatɓe aljanna, nodoɗe joomon. O wiyomo salmino on pisal e weltare yo woni moɗon, kamɓene ɓe mbiya alhamdulillahi rabbil alamin e jettoɗe gone. Sawi koumar wiye musidɗam ɗiiso e haqqille ma ngu laamu mangu, ɗiiso e haqqille ma nde hoɗande yonde, ɗiiso e haqqille ma ɓe rewɓe moƴƴuɓe, ɗiiso e haqqille ma ɓe sarwoɓe, ɗiiso e haqqille ma nde ɗo ñamde ɗam jaram, ɗiiso e haqqille ma nde fofta mbadda ɗum e kuɓeyel ma ngel ganduɗa ɓooyata yana, mbadda ɗum e leecel ma paɗngel ɓooyata ngato ngato woni hen sa tallima jana, mbadda ɗum e derel ma so ɓooyi seeɗa woodano wayi hakkunde moɗon metta hulɓino hamno, mbadda ɗum e ɓinngel ma kaɗowel ma ferde ngel so ɓooyi lundu ma wiya hankkadi mi fotino maɗa ni. E musiɗɗam haɓratama muk laaɓaɗo jiiɗo hanka, ɓe mbi dahaɗo laaɓa jangu la yunabbi'u ka mislu khabir, kumpitiɗo soko haɓrima andu ko ɗum woni gonga. Musiɗɗam tino rerɗo e golle moƴƴe, wallahi ma samma takhiru ajali gala taala. Ya ayuhannasu inna wa'dallahi haq fala yagurrannakum alhayatu dunya wala yagurrannakum billahi alghurur inna as-shaytan mana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan. Mana o wi innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir fama zalika min maqasidi lawliyai as-salihin. O wi Allah tabaraka wa taala haalino wi onon julɓe woto gurnam aduna belɗam tam hodo on, woto ɗum ittu neɗɗago mon, woto iblis bonnu fayidagal mon. Ganda iblis nan nodda fedde mum fewde jayngol biyetengol sa'ir, mana wona cuɗari aduna mbelanteri aduna, wona ɗum woni mana fandare waliyaɓe Allah, wona ɗum woni fandare sahabaɓe nelaɓe, wona ɗum woni fandare suɓaɓe leñol ngol. Ndeke noon ɓen tampere mumen e liggey mumen mana wona ha daña galleji joɗɗi walla rewɓe yoon walla mana ɓiɓɓe moƴƴuɓe ala kañumen hewi mana koto Allah kuccide koto fewti mana ha joni to golle lakara. Bandam tinno fer, bandam tinno rendinde jawdi, andu ala ko nafatato lakara, andu jawdi kewdi ɓattinta Allah, andu ɓiɓɓe hewɓe ɓattinta Allah, andu mbaadi jondi ɓattinta Allah, andu gandal kewgal ɓattinta Allah. So wona kutorangal to saabi Allah, kala hen ko hutora saabu Allah, ko ɗum woni saabu Allah, ko ɗum Allah yiɗi, ko ɗum Allah jaggi, ko heddi ko mana ha joni wona hon mana haɓeteɓe mana sahabaɓe kaɓi e yeddi rendinɓe Allah e goɗɗum, kaɓi e heferɓe udditi mana leyɗele, udditi gure mate mana a yiyani,
an musidda mada yataki kongol Allah an firu khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun mana musidda mada nanani ko Allah wino tere odon goni rendube tere odon goni setu tere odon goni softube tere odon goni ambe tere odon goni teddube tere odon goni hoybe tere odon goni dangbe tere odon goni wasbe tere odon goni wondube tere odon goni setube dum fo khifafan ko setan kabe de onone jawdi mon kabe de onone pitali mon mana ha joni e lawol Allah ngande dum buri mojjude e ko gollodo no don dendina mana e aduna ko e musiddam mata anda golle majji koko Allah jabbi golle majji koko weli Allah golle majji koko yodi Allah wana ko yodi yimbe wana ko weli yimbe wana ko safi yimbe ala koko weli Allah jeewete e musiddam yew yawmal qiyamati siftor kululi gondito e musiddam mata ayida Allah danduma dandirma sabu golle ma majji e musiddam mata anda Allah ina andi ko suudi e ko feeji e musiddam mata anda Allah wi no ton jeyi habo yede e lawol Allah on barama wala on bari mana ma Allah yafo mana kala ko banno don ma yurmo dum buri mojjude e ko dendin ton mana e aduna ko Allah wi soko tawi on mayi to wala mana ha joni on bari pewdon mana ko yas bore ha joni to yeso Allah tabaaraku ta'ala mana ha joni sawi min non haqiqatan wana joni bingel wana sehilabe wana place wana galle joddo de gonga gon hadi bi yaade dal ko jom suudam o dal ko joddo ko cukalel kembini yidi mon feew o yedo mi halan ma so tawi ko debbo han ma yaade in gul tala tadibu nafsi bi firaq zawjati wa jamaliha wa unsi bi qurbiha wa sururi bi wisaliha pap inna zawjataka ahsan annisa'id dunya wa ajmalu ali zaman alaysa awwaluha nutfatun ma'adhiratun wa akhiruha ajifatun wa qadiratun wa hiya fi ma bayna dhalika ta'malu al'adilatu haydaha yamna'uka sadruha umriha wa huquqiha lak akthar min birriha in lam tattahil amasat aynuha wa in lam tatazayyad zahara saynuha wa in lam tatamassa sha'sha'a sha'ruha wa in lam tadhan fadi'a nuruha wa in lam tatadayyab sa'alat wa in lam tatadahar natanat kasirat al-qil sari'at al-malal in kabirat aysat wa in ajazat harimat tahsin ilayka jawduka fatankiru zalika inda sukh sai fara jumurul futi oi musiddam sawi ko jom suudam o hadimi yaadi jihad o yaha sikku san jom suudam o joggol makko e mbaadi makko e faayida makko e wure teeri makko e no joodore saram ni mi waawa dal wo fude mum yaa jihad o yaha hedo mi halan ma non jom suudu ma o yootaw kanko faddi rewbe fof yootaw kanko buri rewbe fof mbaadi hedo non mi halan ma jom suudu ma ar wande makko ko toppere mani ko sobe wattande makko ko jiba so mayi ko sobe nganda do do wure aduna o moni wonde e sobe yi yame mbordi e ko yahete ladde e ko tarote nane reedu makko so filima yi jam filari wala besmu njordaa dumun a wawata mo hebde so boyo wonay aajaade ma tikkondiro no suuto wala o tikka so wadani filu gite de leerata so wadani cudaari mbaadi ndi yodata so wayri yeesa koore ndi supito mana fira so wadani nguja mo wujaaki o fo o forotaaki o wadani hay hunde e bandu annore makko nyifo o natta jalbudi so wadani wuureteeri o sicca so ko tawi mana wona nyande fo lotagol so boyi mana ha joni o waylo hendu makko waylo o mo heewi hala o mo heewi ngamela o mo yaawi tikkude so ko tawi mana boyi so annayi o ronkiti wawde hay hunde natta yidde jewde mo kala ko dilli mbiya wari kam hala gona wiide anni ada yiri o gondi ko liggida fo tottama kala ko mbawda mbadanama jango e jam son kabi
o ya meedaari wadande mo hay hudu sada waawi wonde am sa waawa seeram ay to hakkunde mon watti e musiddam oone kadi woto haɗo yaade jiyaaji e bandam oone kadi to haɗima yaade andu maana haa jooni meere kadi maana haa jooni haɗima yaade musiddam maana tiinnu nan ko kaalantumaami ko so tawi maana ɓooyi debbo o maana ko ni woni habaru mum o wima naftam fewnam newanumi walla maana haa jooni seeram goppaami seera e makko maana haa jooni ɓernde ma ina muusi ala ko mbawɗa hen haydara te guurnam moon tuumotako haa yawmal qiyamata ya bada ala ganduɗa maana haa jooni kibaru rewɓe uurul leyni ɓe ganduɗa taga koye annore ɓe ganduɗa coftugol mumen koye kuɓeeji aljanna ɓe ganduɗa gondi koye sarwoɓe ɓe ganduɗa haa jooni ɓuttiɓɓe daneri guiɗi ɓe ganduɗa haa jooni yiyaaɓɓe maana haa jooni ɓaleri guiɗi ɓe ganduɗa heewɓe ñamamboji maana haa jooni way way ɓe ganduɗa haa jooni welɓe haala ɓe ganduɗa ɗaɓɓata teŋe ɓe ganduɗa namnota ko dépasse ɓe ganduɗa gonda ko debde hirande e bottare te hunde ko sohluɗa ko ina ɓadima ɓe ganduɗa jiyata ƴiƴam ɓesgu jiyata ƴiƴam fiilaru ɓe ganduɗa tuusul gondi koye laaɓal ɓe ganduɗa to sohluɗa hen goto fof kañum ɓuuri sohludema maana ha joni ndendon a lototako wona aɗa gaynaɗa juula wona aɗa yaha bangge goɗɗo e tawi ko alaji umaɗum fuuti ha joni maana kanko woni e haalde owi maana so tawi ko debbo ma mbiɗa debbo ma one habaru muɗum maana ha joni ko ni wayi o wi ƴeewa rewɓe wuurum leyni en ko cifanimami ko e waktu maana habaru mabɓe kamne ko ni wayi ɓe ganduɗa maana rewɓe wuurum leyni ɓe ganduɗa maana o wi so tawi ko debbo ma aduna o noon sa sette makko a yeehi jiyaade maana ha joni a maayi toni jiyaade so tawi ka malaɗo o wi tefanoyama kanko debbo o yawmal qiyamata nden gansago ma tawtumo aji maɗuminal huuril iid ma la yalamuhu illa rabbul alamin tahara minal so tawi a serti e debbo ma o a yeehi jiyaadi a hucce allah so allah hoddiri a maayi toni jiyaadi a woni cahudinɗo walla wuuri kona haɓama e jiyaadi ha allah nawi fittanu maɗa mana yawmal qiyamata woni malaɗo o wi tefana debbo o o wi kawroyo nder aljanna o wi tawama kanko debbo o jikku makko wonti moƴƴo o tikkata o suutotako o haalata ko fewani kala ko gagnoɗa eko mettannuma e makko tawa iwi tawa tagore makko ɓeydima timmude guite makko ɓeydima ɓuttidde ɓandu makko ɓeydima jalbude ɓandu makko ɓeydima uurde tawa o wonti mbomri tawa omo wonde e laaɓal o yiyata ƴiƴam fiilare o yiyata ƴiƴam ɓesgu o jaɓɓoma e nder aljanna o teddinirma ñamɗe aljanna e ɓesnoje aljanna tawa o ɓurtima rewɓe wuurul layni en martaba e fayida hono rewɓe wuurul layni en ɓurdi joni rewɓe wonɓe aduna ɓeni tawa o ɓurtorimano rewɓe wuurul layni en ɗum noon musiɗɗam so tawi ko joom suuduma haɗannoma yaade tinno woppuma mana ha joni jaaha jiyaade hatta ma allah yooɓe mana ko ɓuuri ɗum maleɗa noddoyama mana ha joni to aljanna tawde mana on ndendoyi to aljanna on gandi ko ɗum ɓuuri wadde mana fayida o wi e musiɗɗam woto wi mana mbiɗo ɗacca ha ɓooya walla ha nde walla ha nde ala musiɗɗam tinno andu rendirde moƴƴere ko mbiyeten garam place ɗon yewte ɓuuri welde ko aljanna jewtodiral jurgal ɓuuri welde ko aljanna ɗo yimɓe ina jewta nde dañata hen bakka ɓuuri welde ko aljanna o wi mana musiɗɗam mbiɗa haalanma sa namdimama e gueɗal aduna mana mi haalanma no aduna wayi in adhakata alyawma ittude sirku ittude mana kala kono waɗe ko wona allah ko wona allah fof ko meere naati hen hunde fof ko neɗɗo yakori ko wona allah andu ko ɗum meere nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam o wiyay goto mon wawa rewde allah ko nanni ɗum aljanna ɓe mbiyay an o yay min so wona allah nannami yurmini ɗum nelaɗo jeeya aljanna jeeya jeygol nelaɗo warata nelaɗo wurnata nelaɗo mana ha joni tagani hay goto jiyaɗo allah mana o ari damal galle nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam omo waya ko juuti hay goto wiyanimo haydara seydna oumar ibnu khaɗɗa wirtimo ɗon naatay o wi nelaɗo allah won sagata woniɗo damal ɗo ne waya tan nelaɗo wi noddumo o ari o jooɗe yesso nelaɗal
neladu wi mo an sagata ko ngoyata o yi bakatam ko maw neladu wi bakan ma buri asaman o yi buri wi bakan ma e leydi ko buri o yi buri o yi bakan ma e arti ko buri o yi buri o yi bakan ma e kursi o yi buri kursi mawnud o yi bakan ma e mayu geej o yi buri geej o yi bakan ma e koode asaman o yi buri dum mawnud o yi bakan ma e gabbe leydi o yi buri dum mawnud o yi bakan ma e alla ko buri o yi ala alla buri mawnud o yi ko alla mawdo yaafuto bakan maw an kam hol ko badda ey min wonno liggeyam ko ubbidde may maydo fo ubbaado mi ubbita mi yaltina katanko o midi yeyo hanti non won maydo do e lansari yankobe madina ko suka debbo joddon fi njami ubbin mi yaltini katanka makko nawmi ha goddo bi miji mi no way yodde ni ndutini bi mi yami rendo yal makko kadi e tumi katanko ala bi bortu momi ala lelnu momi do kadi ndendu me makko ngoppir momi non jami hamidi yalta bamuli allah wurtini mo kango suka debbo o wi e heyi ma kaari yo allah hoyni yo allah hoyni yo allah hoyni atimi laabi tati ana booti kam hami laabi a woppi kam bandu meru hakkunde maayibe julbe a rende am kadi a woppidi kam janaba e yesu allah yo allah hoyni o wi ko dum dey ngoyam ya rasulullah nyelaado girbodi non ummi libi moy leydi nangi koygal makko daati mo ha damal gal wi an ka natige bondo mo allah bonni yesu Umar ibn Khattab wi nelado war nde tampere tawi yamiram tammi wada silamum ta yebdani makko nelado yalam yamira ka dum o yalti o fay galle makko yeya balde tati o mo waya jamma nyalama o tuubi tuubu bu yalla do fiade Allah yo Allah yabum jibril wa sen nelado o ya muhammad Allah wi ma ina salmin ma o aha o Allah wi ma mbela ko an tagi yimbe be o yalla mi tagani hay goto o Allah wi ma mbela an je yimbe be o yalla mi je ya hay goto wa Allah wi ma mbele won ko mbawanda yimbe o hay hunde mi wawana horam saka gon horam tan wajib o wi dum non sagata garno do e ma o tin Allah yaafi mama ko wanno ko benni e ko wadi joni e ko jogoy wadi ha yo